sabanya pihik uni mudun naja nai uni mudun naja nai mudu wat dia no hak boy nubga wunti fetcher water tan fetcher water wunti temedije fetcher water wunti temedije joni no min joni non tawiro nyawon mudum e danjo gesel mudum adde wi'e ma mudu temedije ma mudu temedije wala wala fodi wonti fotal wonta min gonte den cadel den cadel no buttaame wo wi kay mudu kam ujunere temedde joy kam kam min badde han kam gona ni ko ni kono min to ada mudu ujunnaaje nay min jeyta kadi temedde joy bole ne musa amen wadi cadel cadel den burti amen ha burti ha burti dum non ko minan timbere madina fu men ko minan min guuri ko nyad kala ko min guuri min burta ko ndemu ko wala min ko remobe nyabbe de kan jeyten ciodi mudu ujunnaaje nay pour out dum min ciodi joni ala min guuri sana nyabbe sa won tita ko param da tan por wala no mudu mudiri wanta mudu dum ma tan wadi ngarta wala la ngarta libar ko yo libar ta minen mi ganda libar tan ko libar hiran tawala cadel ciogu yo won ciogu tan kon non ko wonno ujunna sodano ujunnaaje nay so yeey tama temedde joy dum ma tan wadi ngarta wala la minen min ba ngi tan ko ballede no yo ido holno jiddon wallete menen min jidi wallede so be ngare mo gaddo libru jam min tawdo libru jam min libru jam na li min be tir toggo toggo mudo mudo tob kamala dari be mbara temedde na wala temedde jeen wala temedde jeego tob kamala dari kon jandi kaake ma kon na ndir prata so himbe be ran jagge jagge ko minen min gusan min bur ta wuri yan ada ala ko jogida awata jagita ko jagita ko bayda wa ko jogida.